jam hiire mon banndiraaɓe tedduɓe musidɓe sehilaaɓe Dingiral Jamma Belaa. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Siyaho ɗum kanko e denndaangal maayde juulɓe. En ngarti hen hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum wiyeteende Almudel Ceerno e Komiseer polis nde mawɗo men Bacca Bah. Tawii ngoppirnoɗen ko nde haala Komiseer rowno Ceerno ne wii kañum ne felliti jaabaade mo miijo mum e yiɗi fof yo won. Ko ɗon ngoppirnoɗen, koye ɗum jokkaten so Allah jaɓii e jaabowol Ceerno faade Komiseer e ngal ɗo damal 2006 ɓiiwal. Ceerno fuɗɗi haalde wondude cuusal ngal o alaano boom e mi e yeeso Komiseer Baal. Omo jaggi e miijo makko wonde oɗo Komiseer won ko yiɗi waɗde mo walla ko famɗi fof won ko anndini mo. Ceerno wii Komiseer, ko kaalɗaa ɗo ko fof alaa heen ko woodi. So tawii ko leefte ɗe mbiiɗaa ɗe neɗɗo waawaa dañde hay huunde ko moƴƴi e oɗo aduna tawa tampaani, wonaa jaŋde mum, wonaa ganndal mum, wonaa jawdi mum, wonaa teddungal mum, wonaa laamu mum, wonaa gardugol mum. Jaŋde waawaa naatde hoore cuhalel ɗon ɗo ngel tampaani ko famɗi fof. Nulaaɗo mo jammi kisal ngoni e mum o nde ɓuraano o tillinaa e makko nde, ko maa o leeftaa seeɗa nde o waawi tarde ɗum. Nden ne de joomiraaɗo subahaanahu wa taala ina waawno tottude mo ɓuraano ko aldaa e caɗeele. Nde Jibril wii mo yo janngu, o jaabinoo wonde ko kanko o naataani jaŋde. Jibril ɓitti mo haa warñi, o wii cebet, koye ndeer ɗum ko fuɗɗi janngude. So tawii ko ɓurɗo winndere leettaa ngam waawa janngude, alaa ko haali kam noon kon ɗo cuhalon taton. Allahu subahaanahu wa taala yiɗi rokkude ko yeru. Ndeen noon huunde nde wonaa leefte, ko anndinde ɓe tan gila e ɓe pamɗi wonde neɗɗo waawaa dañde ganndal nafa ɗum gaaga tampaani. Te hay gooto waawaa dañde ganndal tawa janngaani. Ceerno jokki hujjaaji mum, Komiseer ne jokki keɗugol mum. So tawii ko ho faahi e faweede kaalis ndeene, ɗum kadi ko huunde moƴƴere maɓɓe. E ndeer ɗum ɗo min ngoni koye heblude ɓe e nguurdam gila e jooni, e ngaansaanga so ɓe ceertii ɗum ɗo hay gooto jogotaako ɓe janngo e jam ko gila jooni ɓe puɗɗotoo waawde jogaade koye maɓɓe, ñaamdu maɓɓe, yardu maɓɓe, kotki maɓɓe, koltu maɓɓe, fof ko kamɓe jogontoo ɗum koye maɓɓe gila jooni. Ɓe njogoraani wonde ɓuɗɗi walla kooti wuurooɓe tan e dow doole kam e warñeende woɓɓe. E dow ɗum ɗo hay gooto yawtaako ɓe. Ceerno ina haala telɓaani. So tawii ko njelaare ndiine, ɗum ina jogii falsafa mum e sabaabu mum keeriiɗo. Falsafa o ko hamin kele, hamin kela giye mawnikinaare e ndeer maɓɓe, caggal ɗum min pertoode haɗe laaɓa cer. So ɓe ceertii heen janngo e jam, hay gooto e maɓɓe fotaani wonde mawnikiniiɗo. Guurɓe e kedde, ñaamoowo ñiheeje ñolɗe, lelotooɗo e leydi, jaaroowo mamdu. So mawnii ɗum maa won ko waɗi ɗum ko wonaa faarnaade e mawnikinaade. Yantude heen kala ɗo ɓe njehi maa ɓe mbaawa wonde toon. Kala mo ɓe ngonndi e ɓe poti waawde wuurdude e mum. Ɗum noon hay huunde walla hay gooto aannataaɓe. E oon tuma kamɓe ne ɓe ngaanataa e nguurdam maɓɓe. Ceerno ina huccitii e Komiseer, ina jokki haa jooni haala mum.
so ɗum fof yawti commissaire ko yimɓe ɓe koye mumen cohli sakkade nde tawno eɓe gonɗini wonde sadab ina riwa musiba sadab ina duñca worodde wadde so ɓe cakkaki tan Allah tellina musiba e dow mabɓe ko sadab tan wawi falade ɗum ko ɗum waɗi hay goto tan fotani sikkude wonde yimɓe ɓe cakkorto ko yurmade jelotoɗ ala ɓe cakkorto kay hen saahaji ko kulol musiba saaha goɗɗo ko yidde yo Allah humtanɓe haajuji mabɓe commissaire so almuɓe jeeluyayi hol cakkoteɗo hol cakkateɗo ceerno dirmi jokki commissaire ɗaccumi ɓeydan ma hen gueɗel gonngel mi yinoma nane wonde jinnaɓe almuɓe ɓe ko miskineɓe kono noon wona kamɓe fof ina woodi e mabɓe ɓe jinnaɓe mumen boni alduɓe jargaji kono hay goto feɓata yitere haɓe gaddana ɓiɓɓe mabɓe koltu walla hunde wonde min jaɓata ɗum aɗa andi ko saabi ɗum ko yidde fondude almuɓe ɓe haɓe poha rib mo jinnaɗo mum jogui e mo jinnaɗo mum ala hay goto andata kamɓe almuɓe ɓe e koye mumen ɓe gandata heddiɓe ɓe gonaɓene kayi gandata ala ɓi galo ala ɓi basɗo wona ɓi ceerno walla ɓi human binne kamɓe foof poti e yesso Allah ko nonne e yesso ceerno commissaire forti goddol e keɗogol mum so gonga hakkille makko ronki rokkudemo tajje haala ceerno waɗi ɗum noon o tawi haala ka ina regi sanne ceerno jimani e kayit ceerno destinani ceerno telɓani elle tan dursittoɗo ɓurana walla keblunoɗo ɗum ko adi hay goto dillani hay gotone dalani e birongo ceerno jokki so tawi koko fati e jangde ɓurana ndene ɗum ina serti no fewi e jangde lekkon moon to banggueneedi almuɓe ɓe nehirte ko yo teddin seernaɓe mumen kormoɗumen ɓe janguinte ko wiide naam ko alda e namdade ko wiide eyi ko alda e sikkirade ko jabde ko alda e biskitde ko famde ko alda e wittude waɗi ɗum noon komin lowata e nder mabɓe ko ko neddi moƴƴiri wondude teddinde gandal a seeɓata yitere abadan ha jiya eɓe ƴetto ceerno walla eɓe bona e mum nedi e binji mabɓe elewaɓe monɓe janguinte ko yo jeddu so musee mumen haali so pamani yo namdo so beltaki yo ƴettu so piyama yo joftu so diddama yo gulliro so tampi yo geddu ina famɗi moon mo meeɗa jettade janguino mum ane hoorema mboɗa yenana a safti bondinede musee ma ɗo commissaire mooci mooso ngo ɓendani ceerno jokki min lowata e mabɓe ko wonde jangde koko jangate kono barke koko sodate min pamnamɓe wonde kala gandinɗoma harfere wotere ko kalifa ma so welama o yeyma walla o rimɗinma man allamaka harfan wahidan fahuwa maulaka insha baka wa insha taɗaka ɗum ɗo ko anduɓe arabe ɓe kaali wona minen ceerno jokki haala mum commissaire ne jokki e keɗogol mum commissaire min mbiyata almuɓe amen ɓe ko wonde gandal ko famɗa suura kono ko heewa lammina gandal wona jeygol dabbude kono ina itta neɗɗo e jangol te wona ngal ɗo gandal tanne kay
ko kala gandal bawngal wonde e nder duunde baba adama nde neddo ina foti adorade gandal jowi hingal e diine caggal dum kala gandal gongal omo wawi rewnude hen so rewni hen ina moƴƴi ko gandal diine foti adade foti wattindade holko nulaado sallallahu alayhi wa sallam wi ɗaɓɓuye gandal hay sinno ko ha siina holko jangete siina wona gurani e sariyede kam kono ko jangde aduna e gundam mum jamanu ma ar yeeso yimɓe ma peran siin ngam ɗaɓɓoyde gandal e tabitinde ko nulaaɗo haalno ko ha joni de ceerno ina jokki haala mum komiseer ne ina jokki keɗugol mum so tawi koko faari e maccungagal ngal mbiɗangal mbiɗa sikki tan komiseer a juumi walla tawa gonduɗa ka yiɗa haalde ko woodi ko komiseer artiri yeeso o ɓeydi wojjuri coy kono o haɓɓi ɓernde makko o jokki keɗugol makko ceerno jokki maccungagal kayi so haalde goonga tawate koye leydi mondi minen ɓe tumɗa wadde almuɓe amen maccuɓe ɓe minen kam ko famɗi foof emin janguina emin liggina ko goonga kono kadi emin janguina onon noon kam on liggintu te on janguinta hardande defowo ata e bowal o ko dimo walla ko maccuɗo omono liggo kono o meeɗata yoɓede gundam makko beele o meeɗi nadde jangde taw komi sikka ceerno jokki e ƴewde komiseer e jokkude haala mum komiseer minen min jiyata almuɓe amen ɓe ko wonde so neɗɗo janggani rimɗani ko jangde rimɗinta ko jangde findinta ko jangde alɗinta ko jangde woni silama belka jawka tajje maccungagal aduna e lakara foof sikki ala so neɗɗo haɗama jangde haɗama ndimago ko ɗum woni ko ganduɗon caliɗon janguinde hardineji moon oɗon gandi soɓe jangi ɓe ndimɗi soɓe ndimɗi laamu moon soli ko ɗum waɗi hay sinno defowo ata e bowal o wiyama yo yaa rimɗi o yahaɗa ha ɓooya o arta e nder ɗum o wi o andato fayi e on saaha o werta juuɗe o wi yon mbattu e majje callalal ngal gati o andato fayi saabu o janggani ceerno haɓani ha joni o jokki komiseer mbiɗa emin ngami min liggotako daw ko hawni hol ɓurɗo caɓato boɗejo amde aduna he min de mi meeɗani yiide caɓato boɗejo ina liggo ko ngamele moon addani on wujjude sukaɓe amen e wadde ɗumen maccuɓe ngam ɓe liggano on tarihi fenata ko yimɓe penata ceerno haali ha ɓernde sukkiki deƴƴi joni o futtini komiseer guite omo fada ko oɗo jogori wadde komiseer ɓeydi wojjude wi coy allah e secret haala ceerno ka foof e juutde kam e mettude komiseer wawi muñje ɗum o etaki hay lawol gorol tajja haala ceerno so gonga o mettini no fewi kono e nder luggeki ɓernde makko o yoɗama jambaragal ceerno e hakkilantagal mum hay sinno noon o yiɗano feññinde ɗum oto yimɓe wonɓe e bureau ngo gandude ɗum wona kanko tan yoɗano ceerno wonnoɓe e bureau ngo foof ko mugonoɓe ngam cuusal ceerno komiseer faami ɗum e maɓɓe caggal ɗum seeɗa komiseer namni ceerno a rowi
Ceerno wi ay mi rowi. Komiseer wi ey joni non jaafoɗa yaltu seeɗa boowal gaccita kam e almuɓe maɓɓe, mbiɗa yiɗi yewride maɓɓe, so mi gasni mi nodduma. Ɗum noon bandiraɓe tedduɓe, musidɓe sehilaɓe, ko katen ha ñande wonde so Allah jaaɓi caggal nde Ceerno haali ha rowi. Komiseer wi yo yaltu bureau ngo wonko yewtude almuɓe, so gasni noddiramo. Ɗum noon koye jewte paaɗe wonede so Allah jaaɓi jokken. Allah jarama on jarama.